woni jarrabiyo Allah tabaraka wa taala mo jarribto jiyaado makko jarribade mo jiyaado makko non o yemiro dum ne so jarribima dum yo muñ wana omo yidimo wana omo anyimo sahaji ko be o buri yidde be ko ben buri sattude jarribima Allah tabaraka wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam en wiye ashaddukum bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal uri sattude e mon fof jarribuyoje Allah tabaaraku ta'ala fawata e dow mon ko annabaabe be woni e nelaabe be ciagal dum e burbe mojjude be e burbe mojjude be woni e der burbe mojjude ko ben Allah tabaaraku ta'ala suboto ko ben o wadata e der mumen jarribu neddo lurata wonde ko sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam ko e ulil azm min ar-rusul jaya ko Allah tabaaraku ta'ala ene wiyam idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun قال اني جائلك للناس اماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين ونيكو اذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات ونا اجربوني مو دون دي اجربوني مو نكو غدو نكاي يو وردي يكو اسماعيل عليه الصلاه والسلام ونيكو غدد غام دا صحاجي ان تد ادو هوري ادي روندادي دوم ونا هوري فوف واوي روندادي دوم كو دوم الله تبارك وتعالى فواتا بي وسبي ادو تاغوري ماكو ني فواكي نون ونا اومو اني ونا اومو ييدي سبو الله انياتا نيدو الله ييداتا نيدو ها فاوري نون ادو مو كو كانكو اندي حكمه ماكو كو واداتا حكمه الله تبارك وتعالى ونا هوندي فاموتون ونا هوندي نغاندا كالا نو نيدو ويليراتا ني جيليتو هين انا فاما دوم وادا دوم تحليل مو ييمبه مباواتا هبد غاندا الله ييدي وادد دو كو نانغام kanko um wada sahaji no andirtaake ko dum addani mo wonde Allah wallahi al ustad ahalu jun sabru ala al bala ko pandaje gonde hen kono kadi sabru hormu woni munyal fannuji gonde hen njubnaami hen seeda sabru in wadi ay sabru ala taa rewdi Allah tabaraka wa taala namdi ko munyal dum kun ko go waqtuji joyidi sino ko hunde de ganda en tajondiranno ka julat hande porto a jango porta bawo jango kono ko kala ndi ciirda e tisbar tawal takusan ena fadma kala ndi ciirda e takusan futuro ena fadma kala ndi ciirda e futuro geje ena fadma e gelal kiddingal ngal kadi ara arda to koy nyaawojum arda e laabal arda e dental arda e nangam ene ko nandi hen ko hunde ne ngamda ko sa woppi dum goppuda ko ma woni woni dewal Allah ko munyate hajju nandi ko munyal tampere wonde hende بغض النظر عن جودي دي يمبه به مبادات هين فيتان فوف انا بودو بيداد كو تامبره وند تون دي نجارا تون نجارا وند كو علي سغو مبادا جميروجي دال تبارك وتعالى يمير يا يا وادي حجوده نامدي كو كو كومونيال كورك كومونيال يلتيند جودي موم وادا سكال كومونيال ديدو دامي دي ناتات كو الصبر على الطاعه وني مونياند الله تبارك وتعالى اي جميروجي ماكو دي وني افتارم افتاري الله افتاري الله ان نامدي مونيال سو غاسو يي وانا ياس وونغو الصبر على البلاء سو توي اجبني الله تبارك وتعالى نون كو يمير ماكو كادي سو جربي مامني ka yida njabana o waranima bibi o wasnima jawdi o nyawnima o fowe do maka hattanani dedo gede fof ciftora wande ko kanko wadiri non ko kanko addanma kanko yemirma wande ko ya mun idan den don jese ade ngodi woni as-sabr ala ta'a e as-sabr ala al-bala ko dama jeyade e der woni munyal bangge oftare Allah e munyal bangé jabde fawré al dé do damé koy damé didé burdé mawnudé e der ku wété munyal wallah wallah as-sabru ahli jons an wa as-sabru sabru ala al-bala al-bala as-sabru ala ta'a e tagal dum sen djewi bala e horim ko woni bala e kun fannujim al-bala umidan wande ko Allah tabaraka taala ni jerri boroneddo e hore makko fi nafsihi woni e hore makko ngoy jerri borade neddo basal on waaw jerri boraade mo nyabbu sa jetti den on dame din mo waawa andudo wonde ko keferewu e hoore mum ko bala'un min Allah subhanahu wa ta'ala gedel kedingal gal o mo waawi jerri boraade ma e biskumaade on waawi jerri boraade neddo e bismum on waawi jerri boraade neddo e satum woni hoddibe mum on waawi jerri boraade jippinde kanko Allah tabaraka wa ta'ala ko haaji kono no wadir wuro men go joni ni ko jippine e mum e bangé tobo tobo ko yurumende e der andirano ari e godo yeso go ganduda yimbe eggi besnguji tarima jawdele mboni yimbe tampi hen kono ene jetta hen Allah tabaraka taala wonno wonno dum haaji so tawi e yerundiri dum e ko kewata e nokkuji keddi wallahi mayde li mbadani ha yetti won nokkuji on e ko nandi hen ko kanko fawi dum e do yimbe be munya idan al bala firata ko Allah fawde fawre mum e do neddo
taw ko fawre nde usuɓanoki jiidani e dokkal dokkal ko rukki neɗɗo jawdi bala firata ko teddemo jawdi walla haddemo neɗɗo jawdi woni jarribademo nde ko jarriburade neɗɗo basal haw ƴeewa so neɗɗo o ena andi ko kanko rokkata kanko haɗata walla o jarriboro neɗɗo ñaw beele neɗɗo o anda wonde kanko sellinta kanko ñawnata walla o jarribo neɗɗo to bangue ɓesgu haw holla neɗɗo o beele ko kanko rokkata ɓesgu walla kanko haɗata ɓesgu haw jarriboro neɗɗo bangue satomu woni bangue hoddiɓe bangue aduna ona yarata ni beele no ɗum wayni kono suɓorino ni walla kono Allah tabaraka wa taala suɓorini hunde nde wasa wade tan no neɗɗo suɓori woto wonde neɗɗo ko kañum suɓoto ha Allah andinam wonde ko kañum suɓoto inna allaha kuwa o sifori hoore makko wonde ko fa'alun lima yurid ko baɗowo kanko kala ko haaji kanko Allah tabaraka wa taala al ustad wonande sabro alel bela firti muñje walla jabde fawore Allah e ɓuuri gonde hen ina kewi kono ne matanadi ɗum toon oɗo ɓe ciyare caggal ɗum ƴewan hadis velo rubba amrin muhsinin leke fi awaqibihi rida wala rubbama tasaa almadiq وربما ضاق الفضاء دون كتب بانجي جيمي عربي بكون سنجي بكري تو بانجي حديث عن أم سلمة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها قالت فلما توفي أبو سلمة قلت ومن خير من ابي سلمة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم عزم الله علي فقلتها فما الخلف قال فتزوجت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن خير من رسول الله صلى الله عليه وسلم حدا تقول ان دوي كوناتر او حديث اي او حديث مسلمة حبره وند كو سوتي ندو هوندي هبي nelat sallallahu alayhi wa sallam ko so hunde heɓima adan enen kewɗe hutorade inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tan ko so mayde so neɗɗo mayi tan mbiyen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi firi wonde ko inen ken jeyi Allah wa inna ilayhi enen koto makko to rajiun woni hintotoɗen won ɗum yimɓe nangiri wonde ko idan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun guittaɗo e nder aya qur'an o ɗum ɗo faati tan koye so tawi neɗɗo maye kono ala kala ko hepti neɗɗo ko ganduɗa koko welanimo ko yiɗa omo wawi naati omo wawi molorade Allah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wonde minen de jeymin ko Allah kala ko heɓi min kala ko heɓi min umori koto Allah joni musalama wi so tawi neɗɗo hunde heeɓi ɗum o heeɓima ko wonde ko hunde nde o yiɗa yo wi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun o rokki hen yeeru noon nde joom galle makko sanki nelat sallallahu alayhi wa sallam habrimo wonde yo wi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun woni ko yo Allah tabaraka wa taala lomtin en e ko nandi hen yo Allah heedanmo yo Allah sukkanmo yolde enen mbiyata yo Allah sukkanmo yolde nde joom galle makko nde woppi nde Allah tabaraka wa taala waɗanimo nde o joɗoyi kanko hawa gayni woni o joɗoyi woni o hesni hawa gayni nelat sallallahu alayhi wa sallam kisa kañum ƴettitimo kañum ƴettitimo no cuddiɗo o wi joni noon Allah tabaraka wa taala lomtininimo moƴƴere sabu woodani e tagore Allah nde ɓurɗo moƴƴude e nelat wona wiyanɗa ko sawi a wi noon Allah lomtinanma ko ɓuuri moƴƴude eko patoroɗa ko kankone yeeru kam tabitiɗo makko ɗo wonde nde o wi noon nde Allah tabaraka wa taala lomtinanimo ko ɓuuri mawnude eko jogino ko so lomtinandemo gorko goɗɗo baɗone nelat sallallahu alayhi wa sallam الأستاذ سنجي كدي حديث قدو وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم يشير إلى قوله تعالى وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا o wi wonde ko so tawi Allah tabaraka wa taala jarriburima neɗɗo e nder ɓesgu makko o mayirama hen ɓiɓɓe tato Allah tabaraka wa taala so tawi o woni julɗo julɗo mo Allah jarribori tetde e less ɓuɓri makko ɓiɓɓe makko tato Allah tabaraka wa taala kañumne weltinirtam jeenare makko e Allah ko nannedemo aljanna o jogorani seedade jeygol so wona e wondore nde Allah tabaraka wa taala wi e nder qur'ana nde wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nazaru dhalimina fiha jusiyya woni ko neɗɗo fof kala aade alay sago o wirto jeygol kanko oɗo
o seedoto jeyngol tan ko wirtande ndeen nde yimɓeɓe birtoto jeyngol, woni so tawi goni e dow sirat ene birto jeyngol andude ndeka jeyngol ko haalteno hen ko ene woodi yenanede wonde ko aljanna ko haalteno hen ene woodi saabu ɓe paye ko aljanna. Joni noon ko in minkum illa wariduha wa minkum illa wariduha, woni ko goto e mon fof ko alay saago ma o wirto ma o jol ma o rew ma o soyno ma o taccu yolde wonde sara jeyngol ngol hawo so hawo anda wonde ko jeyngol ndeka ene woodi. Ko ɗum ɗo tan woni kanko ko wonanimo e jeyngol, kono Allah tabaraka wa taala harminani ɓandu makko nadde jeyngol jeenari muñdemo ko Allah tabaraka wa taala jarriburinomo e aduna hettude ɓiɓɓe makko tata ɓe. Wallahi ɗum ustad ma taw ko bella ɓurɗo o mawdude, ɗum woni mayde woni neɗɗo o wasde ha wasdeɗe so ngumum kono kadi ƴewende bella goɗɗo ɓurɗo famɗude seeɗa ma min ma yusibu almu'min min nasab wala wasab wala hem wala hazan wala ada wala gham hatta shawkatu yushakuha illa kafarallahu biha khatayahu. Oko hadid Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu o yiɗi haɓrude ɗon wonde ko julɗo o wona neɗɗo o, kono julɗo o so tawi tabiti ko julɗo kala ko heɓimo Allah tabaraka wa ta'ala lomtinat ɗon momtandemo bakkat. So tawi o dañi suno Allah momtinan bakkat, woni won bakkat mo waɗno Allah fiɓani leptirdemo ɗum yowmal qiyama lomtinanamo ɗon suno. Suno ko woni ene wawi wonde ɗangal o tampa hen, on wawi yaade oto makko paana, on wawi yaade o ronka ndiyam, on wawi jogade haaju o wadda hen reglude haaju o hawa tampa, omo wawi dañde ñabbu o ñawa hen, omo wawi yewnude neɗɗo giɗo mo yiɗi yiide o ronka ɗum yiide, woni ko kala tampere nde o dañi Allah tabaraka wa taala lumtinanamo ɗum. Nelam sallallahu alayhi wa sallam wi hay yaademo tan giyal yuwam julɗo, hayso giyal yuwi ɗum Allah ene momtanamo hen bakka accuni hayno hay nokku goɗɗo nela sallallahu alayhi wa sallam ene wiya hayso tawi ko hinere ko hinere faɗo makko taƴi Allah tabaraka wa taala ene lomtinanamo hen yafademo bakka, woni ko julɗo kala ko heptimo e ngal ɗon gan kaddan aw nasaban Allah tabaraka wa taala ene lomtinamo yafademo bakka. So tawi ɗeɗo gueɗe keɓimo urtiniɗe to Allah Allah ene yaforomo bakkatuji makko ɗen ɗon gueɗe. Wallah lustad wonande oɗo beela eɗen gandi saa ko wayno joni ɓeeɗo ɓe ganduɗa galleji mumen joni ko yuuliɓe walla ronkuɓe ɗo ɓe mbaali oɗo façon beela walla oɗo fannu e beela hono jomum wawita ruttade Allah ha faam ruttorto e Allah ko saabu so ruttake Allah alano waɗata. Leydi ndi wa woni ndiyam ɗam wawa modde ɗam sahaji so horsi ɗam ɗam ɓeydoto o ala jawdi ko soodiri galle tafrasa hen o ala jawdi ko ƴettiri ɓesgu makko foof o nawta ɗum o yettima e mon nokku won kanko ɓuuri e makko tan ko ruttine fiya ko e junngo Allah saabu so wonno hannde ko société toppitiɗo habaru ndiyam o kañum udditi ndiyam nani ɗum e galleji yimɓe ɓe tan yimɓe nana ndari ene nduka mbawi yanoyde e mabɓe yimɓe ne mbawi warde ɓe kono ummori koto Allah te dey aɗa andi Allah o hawnori subhanahu wa taala sa renaki sahaji tan so imanagal ma famɗi tan a yejjitat ko wi wonde ko jurmotoɗo ko a wonata haal mo ganduɗa wonde ko haaji ɗeɓa sikkude wonde ona jurmotoɗo. So Allah tabaraka wa taala waɗi debbo o so wiima hawo yettima ñannade o jibinta nde o hawra hen kanko e lajal makko o woppa tigguyel ene woya aɗa andi ɗum ɗo ɓerɗe foof nani ene kecciɗi te ɓerɗeɗo kecciɗi ɗo ko bangge jurum sa renaki mbiyata ko kanko baɗɗo o wona jurmotoɗo te kanko ko jurmotoɗo kanko Allah. Ɗum noon ko heɓɓe oɗo jarrabiyu Allah tabaraka wa taala hannde won lelotoɓe dow biɗoŋaji koye dow biɗoŋaji mbaɗi ko hen pawi kake mumen koye dow biɗoŋaji mbaɗi ko hen pawi matelaji mumen ko hen leloto ala fo ɗoɓe kucci ala fo ɗoɓe pay won hen ko kañum en kadi e ɓesguji mumen foof kono Allah tabaraka wa taala ene hucciti hen omo hucciti hen so tawi ɓe jaɓri saabu Allah ko waɗa ko ala koɓe mbawi hen kono kadi ɓe jaɓri saabu Allah Allah tabaraka wa taala waɗnaɓe ɗum baraji. So tawi koɓe julɓe tabiɓe ɓe gonno ko heptiɓe ko e bangge tampere wannon tampere ene hen Allah ne momtiranaɓe ɗum bakkatuji soɓe jaɓri saabu Allah tabaraka wa taala ne Allah ne wawi lomtinde goɗɗum ko jiidani e ɗum e kadi kala ko neɗɗo kala ko ɓernde neɗɗo ɓami hen hawo faayi hawo huuli walla hawo suni hen yo andu waɗi nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa ko wameji wal iyadu billah yo eɗe mooli hen Allah tabaraka wa taala gari ko momti guure no goruno mbari ko ujunnaji pawtidirɗe yimɓe ga kam wonate ko yimɓe donki ko ɗo mbaali sahaji donki ko ñaami sahaji donki ɗo lelne ɓesguji mumen kono ene heddi quand même wurdeɓe e dow aɓe mbawi yaltudeɓe daña ɗoɓe juuli aɓe mbawi yaade jeere ɓe daña koɓe coodi aɓe mbawi eno ko nandi hen kono tampere nde ene woodi tampere nden yoni ruttinawi Allah tabaraka wa taala woto neɗɗo sikkito foof wonde ko jurmotoɗo kanko Allah tabaraka
ko non o sifori wonde kanko ko ghafurur rahim wonde mo shadid al iqab kono ko ghafurur rahim nabbi ibadi inni ana al ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al adhab al alim habru jiyabem e wonde mino ko mi jurmo to do jafato do kala nde o halat halon jurmo hal dum ko sigal mubalagha woni ko hunde tiga hebindinde hewnde wonde ko jurmo makko ene heewi ha sifota ko kanko al ko heptina do fof kadi yo andu wonde ko ko non tan te kadi wona galle makko tan ko galle jimbe fof wona mbedda makko tan ko mbedda jimbe fof wona kanko tan nyawi ko fof nyawi wona besku makko tan tampi ko besmuji fof tampi idan ko dum jarrobe gummido e Allah tabaaraku ta'ala wonko ummino ni yimbe ene immoni sahaje yimbe yimbe munya dum do ko ummi ko ta Allah de ko yimbe ala ko jogani sona mum datan wallahi al ustad hal haqatan tobere mawlidu on sabro ala al bala e kelko pirtuda hen ko e kono ma tawmi janga hadiraaji di ser tammi rokuma poftorra eren gandi bela burata musdi fof so woni bela e besu firti sa fodor ndes ari do besu ma sabino wawno worde ajaban hadith abu musa al-ash'ari qodo idha mata walad al-abd qala allah azza wa jal li malaikatihi aqabtum walad abdi fa yaquluna na'am fa yaqul wa huwa a'lam aqabtum thamrata fuadihi fa yaquluna na'am فيقول ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع فيقول الله عز وجل ابنوا لعبدي بيتا في الجنه وسموه بيت الحمد وي وندكو نل صلى الله عليه وسلم وي ستوي غوركو ما يرام بيد الله تبارك وتعالى يد ملائكه جدي اونن كام بلي اون تام فيتاندو بيد جيادام اون ملائكه جدي مبيا اي kono ko Allah buri humpitade Allah tabaaraku ta'ala wiyabe mbele onon kam on tam besnoore bernde jiyadam o woni ko besnoore ko hunde umminde e makko bu bid'atun minhu ko besnoore bernde jiyadam o ko ngal awonde ko dum o yiyanno o weltoro kon nawbe dum ne malaikaaji di mbiya jomam ey ko an buri humpitade Allah tabaaraku ta'ala wiyabe non de mbadum umde de patin don bi ko onde holko nan don o mu wiya o wi min nani o mu wiya alhamdulillah o mu wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jomiraadu wiya tabaaraku ta'ala joni non mahane mo galle to aljanna nginnire galle o galle mantore Allah woni galle o yo innere galle mantore Allah woni galle mantudo Allah sangande Allah tabaaraku ta'ala jarribori mo ko yida wallahi se sa kelima taw fowar Allah nde ina bari taw hebata do fofni ko wonde joni skabe ngatuda ngala likke sa sa kadi ko tiadele so woni to bangi tewgal wala to bangi gondi wala ke tiadele e rendude e den no honon dum yirtu dum bangi ngala likke ena sadi mo ala likke to mi yida nadde ton feewi wad non ko ena sadi donkudo likke dum ko hakille neddo goddo woni kaalo woni donkudo likke ena sadi ko likke mo yidi o runki habde kono ko liggate ene heewi ko liggate ene heewi ko neddo non wasata jabde liggade won liggey won kono ko liggate ena heewi ko ngal don damal jidden natirde ni wona e warbe to kono e rewbe dartobe laabi ne jaloobe Allah tabaaraku ta'ala jarri baraawu ko yelaade ko be cubi yelaade haɓe kibi hankadina be gonti yelotoobe wontude jela jelotoodo ko dum hunde wan wona Allah jarri burto dum neddo kono ko neddo tiga rewata hen hadum wonta maande makko hankadina biddo gorko ne ko subot tan ko yidi o wiya diplôme ji makko ko ni wala ko nandi hen kono gollate kam ene heewi o ronki golle dum ene sadi yide o ronki dewgal ene wodi wala o dañi dewgal o daña debbo mo wada ka barki wala o dañi dewgal o daña gorko mo wada ka barki dido ko jarri boji Allah tabaaraku ta'ala o ronki dewgal Allah ene jarri boro dum o hebi debbo mo moƴƴani Allah ene jarri boro ne o hebi gorko mo moƴƴani Allah ene jarri boro o hebi debbo moƴƴo o ronki besnude Allah ene jarri boro dum ne o hebi debbo o besni hen Allah wari besngu ngu Allah ne jarri boro dum ne ndeka deedo gedde dum do ko jarri boji Allah tabaaraku ta'ala kono bangi liggey nga bangi liggey yagal ngal liggey o sahaji feñayagal ena nata hen munje basal munje basal ko hunde mawnde wonno basal wana fawre Allah so basal wonno hay goto subotako mbode heewi siftorde wonde ko nelat sallallahu alaihi wasallam haali duwa goto
duwaw o ena famɗi mo nanata ena janga duwaw nelat sallallahu alayhi wasallam wi ñalawm wonde ko allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin qila lima ya rasulallah qala sallallahu alayhi wasallam li anna masakin ummati wa li fuqara ummati yadkhuluna al jannata qabla al aghniya riwayatu jidi cierti don bi sunnaha nisfu nahar woni ko feccere ñalawma yawmal qiyamati o woni yimbe ena ƴetto ha ko ɓuri ɗon wonde ko fuqara ummati woni ko wasɓe leñol makko ngol nelat sallallahu alayhi wasallam wiya jomam ya wurnam komi miskino ya waram komi miskino ya umminam yawmal qiyamati mboɗo wondi e fedde miskineɓe ɓe ɓe mbimo ya rasulullah o duwaw ko woni o waɗi noon ko miskineɓe leñolam ngol ena gado nadde aljanna e alɗuɓe leñolam ngol won riwaya ene wiya feccere ñalawma kono ñalawma o ko ñalawma yawmal qiyamati biyaɗo inna yawmin ka alfa sanati min mata ɓuddon woni ko ñalawma ganduɗa ene fotoyo e hedde ujunere hitande eko mbawɗon limde e hissade e idan faqr woni basal ko jarribuyo allah tabaraka wa taala no fewi ha arta e yontaji men ɗo yiɗi jahaten ɗi a ɗeɓata wattorede a ɗeɓata tinede a ɗeɓata andede ka aade a ɗeɓata miijede a ari walla a arani woni ko kala mo ala mbuɗu woni koko arabe ɓe mbiyata ko tan wonde ko dirhamuka yarhamuka fi kulli makan ko mbuɗuma kan yurmotoma e kala nokku kala mo ala mbuɗu o yurmetake so renaki so ɓoyi kanko hoore makko ni o yurmotako woni ko wasde jogade wasde wonde bas ko ɗum jarabu yo allah tabaraka wa taala mawɗo sahaji omo arani dow basal hay galo ñawɗo ɓurani yimɓeɓe basɗo celluɗo hay galo ñawɗo neɗɗo wona galo o wona ñawɗo ɓuranim o wona basɗo celluɗo e won nokkuji won heddo noon ko cellal kam ko kañum wiyete afo ngalu wonande joomen haqqillaji celluɗi ɗi ko cellal woni afo ngalu kono won hen hayɓe daña ɓe ñawa tawde tan ɓe mayani ɓuraniɓe ɓe cella ɓe mbasa wallahi lusta joni mi wiɗo toɓɓere nde panomi nde ɗum woni ñaw eɗen gandi neɗɗo ko gurɗa ko foof ko celluɗa ko foof ma meeɗa ñawde ko gurɗa ko foof ma meeɗa mayde kono ñaw kadi saaha ina saɗa muñje mata jo neɗɗo wawi muñje basal kono seedi bawɗo muñje ñaw eyyi ñabbu ko so tawi aro yi e maɗa ñabbu wonno ardata ka yijjitat neema cellal wallahi wonɗo neɗɗo sellata o yijjitat bala'u gonɗo e ñabbu o o yijjitat neɗɗo so ñawi hono wayata so ñawi o yijjitat foof wonde o meeɗi no selludu o ubbanat allah tabaraka wa taala neema mum mo rokkunomo e cellal hayso tawi ko balɗe sappo won o yijjitat ɗum woni ko wiyete ko o yiyat ko allah waɗimo ko kono o yijjitat ko allah waɗannomo ko ɓuri hen hewde e bangge ñabbu sidna ayuba alayhi salatu wassalam allah jarriborimo ñabbu e nder annabaɓe allah tabaraka wa taala ñawnimo ñawnu juuɗo wonno kala muñal ena haale wiyete ko sabre ayub sabre ayuba o ko ñawnu nabiyallah ayub alayhi salatu wassalam wona anjemo ayub o ñawnimo ha ko jogino foof yeehi ko jogino e jawdi yeehi ko tarinomo e batulaɓe jeehi ɓesgu makko woni ko suddiɓe makko woni hen jeehi o heddora tan ko cuddiɗo goto omo woni basɗo wona waktu jawdi ha joom suudu makko fembat hoore muni itte leyɓi mum yahani yeewi yaha daña koɓe ñamiri allah tabaraka wa taala ne huccit hen te wona bela jajaho kono ko annabi e nder annabaɓe allah tabaraka wa taala jaw woni ɓandu ndu allah tabaraka wa taala waɗi gilɗi naati hen batti ñamdemo ena ñama ena jaaha kono omo heddi ha joni allah ena jarribomo kanko omo heddi e waytade ɗo allah e wadde zicrullahi subhanahu wa taala riwaya o wi wonde ko ena yaaha ena ñama ha watti ɗemgal ngal kañum e hoore mum nanggama ha yettoyi to bangge ɓernde nde ko ɓernde woni connexion kañum heddino hakkude makko e allah tabaraka wa taala wiyama o hulitan haw woyti e allah koɗo gilɗi ɗi puɗɗi wiide ena naata to ɓernde to ko ɓernde nde jokkunomo e allah ko ɗum wonno kuut makko ɗum tan wonno gurnam makko gurnam makko ɗaw jogino omo wurde woni sembe makko mo jogino omo wurda wona koyɗe ɗe wona juuɗe ɗe wona guite ɗe wona ɗemgal ngal wona ñamde nde wona yarde nde kono ko ɓernde nde ko toon o moftuno allah tabaraka wa taala to moftuno allah to nden gilɗi ɗi puɗɗima wiide ena panditto ɗum woni ena paya to bangge ɓernde to wiya ko nden o wullite allah tabaraka wa taala saabu ko jogitino ko basel makko ngel o jogitino ngel ganduɗa ko ɗum wonno jooɓari makko a nana meme ko nden o wullite allah tabaraka wa taala to bangge ñabbu makko woni ko ɓurɗo muñde koye makko ƴettete wonde sayidna nabiyallah ayuba alayhi salatu wassalam idan ñabbu
sa reenaaki sahaaji aɗa wiya wonde ko Allah yiɗa mano basal wayni basal kañum e hoore mum ko sahaaji ka fiyat jeeri piya waalo nonka dañde wol iyaadu billah ñabbune kañum ne ka waɗat feere fof nonka woni ko tampa tampina yimɓe no basal wayata ni jomum tampa tampina yimɓe ñabbune kañum ne sahaaji ko noon wayata tampa tampina yimɓe kono ko ñabbu so tawi neɗɗo maayi hen won riwayatuji ene nanga maayɗo julɗo woni ñawɗo julɗo so maayi e ñabbu o maayi ko shahid ko shahid noon lootateɗo juule en ila akhirihi o jiidani shahidul maraka kono kanko hoore makko ko shahid o nangirte e ko so maayi hen ene jorta Allah tabaraka wa taala ko yaafima bakkatuji makko foof saabu ñabbu o kanko hoore makko ko arduno ko ittude bakkatuji idan ko ñabbu ko jarribugue Allah tabaraka wa taala mo fawata e dow neɗɗo o fawa ɗum e dow galo o fawa ɗum e dow bas jiya galo ñawa ñabbu bas o ñawa hono on ɗon ñabbu galo o kañum ne jogui ko safrori walla ko ƴewda wawde safrorade bas o tawa kañum wawa safro ra ɗum kono Allah jeyɗo ñabbu o jeyɓe kamɓe ɗiɗo foof ƴetta ñabbu o fawa ɗum e dow mabɓe kamɓe ɗiɗo foof e hattan mum subhanahu wa taala wo huwa faali ma yurido waɗat koko haaji wallahi ustad haali joni annabi e yuba eɗen gandi kanko e nder annabaɓe omo sifira kanko woni annabi muñal eyyi kono lawol muñal ngal ngol kadi ko lawol mettugol ma ko lawol mataw caɗgol eɗen gandi adama rewi hen e ibtibel e muñal ibtila e nder qissa ganda ɗo eɗen gandi Ibrahima Khalil wonno bela mum ko weddede e safaro eɗen gandi Ismail kañum bela mum wonno ko yo hirsuɗe yum eɗen gandi Yunus bela mum wonno ko waɗede e nder ligu modde ɗum Ayoub a haali ɗum e Yusuf bela mum wonno ko ɓiɓɓe añodirɓe e annabaɓe wolɓe e kono kadi ustade ɓeɗo annabaɓe foof hegol fo jubben hen seeɗa e kono woni wiyoɓe annabi Yaqub kanko ɓuuriɓe hewde muñal walla saw kanko muñal ko hakkude ɓesgu ko gañu ko gañu hakkude ɓesgu Sayyida Ayoub alayhi salatu wassalam eyyi kañum ene jogui muñal ngal ganduɗa ko fawrende Allah tabaraka wa taala fawno e dow makko warses ko fayito Allah hunde nde ganduɗa koye babl din koye nder damal din tan ala ko neɗɗo heɓata so wona taw Allah tabaraka wa taala jarriborimo hunde mawde haw ƴettoya ɗum ayi mi winoma ayi aduna neɗɗo ne wawi hebde ɗum tawa o jarribaka gonga kono laakara ala ko neɗɗo wawi hebde toon so wona jarribe subhanallah ceernagal mangal nelal mangal annabagal mangal won gueɗe mawɗeɗe Allah tabaraka wa taala fawato e dow neɗɗo maw jarribo taw hawo anda omo andi kanko Allah wonde ko oɗo de ina hattani ngal ɗo dongal nde o fawa ɗum e dow makko neɗɗo sallallahu alayhi wa sallam jarribama huwa afdalul khalq fawama e dow makko fawa e dow makko ko goto foof ma woda ko fawa e dow mum Sayyidina Ayoub ko bangge ñabbu Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam babiraɓe heeɗiɓeɓe babiraɓe gonga e gonga heeɗiɓeɓe ene gandi wonde ko Allah fawno e dow makko ko ko ɗum hunde mawnde kanko e wonde annabi Allah waɗi o dañi ɓesgu Allah serdi hakkude ɓesgu ngu ɓe goni añotirɓe woni mawniraɓe gañi miñiraɓeɓe ɓe jiidani e Yusuf e miñum o Benyamin ɓe jiidani e mabɓe yummoɓe ɗingu babago naati hakkude mabɓe tawa kanko omo wuuri omo hucciti hen omo andi Allah tabaraka wa taala suuɓi ko Yusuf kono noon dey wiyeteno ko saabu neɗɗo ene ara e neɗɗo wiya duwanomi yo Allah wallam beele ɓesgam ngu hawra tawi ko neɗɗo joni wawi duwade beele ɓesgu hawra nabiyallah Yaqub alayhi salatu wassalam ne fonno wawde huccidde Allah tabaraka wa taala duwo beele ɓesgu mum hawra kono wannon ko Allah tabaraka wa taala jogori jarriboradema hayso noddino Allah tabaraka wa taala nototako Allah jarriborimo ko ɓesgu makko idan sertude e hakkude mum goto mabɓe foof ene hodo goɗɗo on hakkude sappo kamɓe sappo e ɗiɗo ɓe ihya ashara kawkaban wa shamsu wal qamar raaituhum li saajidin Allah tabaraka wa taala waɗanimo ngal ɗon gueɗal serdimo kadi e ɓiy komo ɓurni horsinde hono Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam ha addoye makko o woyi bojji cattuɗe ha gumdam heɓoyimo hen eɗen gandi wonde ko jarribuyemo Allah tabaraka wa taala faye makko kam Sayyidina Yaqub ko ƴettuɓe kamɓe foof kono noon kala ko neɗɗo sukli to Allah so tawi gueɗal manggal to Allah wona to aduna to ko gueɗal manggal cukluɗa to Allah mumin haqiqi cukluɗa to Allah muslim mutamassik be sharai be sharai illahi subhanahu wa taala jiɗɗa wonde to Allah tawi ko gueɗal ngal jiɗɗa wonde hebde to Allah so alay sago o jarriborte ɗum woni ko gad kalnoɗen nani isibtala ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka linnasi imaman qala wa min zurriyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin woni ko kanko o heeɓi kono ɓiɓɓe ɓe ka toñɗe ɓe kala neɗɗo dariɗo e fello toñangue o wawa heptude ko ummi to Allah tabaraka wa taala o wawi hebde noon ko umme aduna kono wona ko ummi to Allah sa limiɓe kamɓe annabaɓe kamɓe foof
buron dira tan kono kambe fofu Allah tabaaraku wa ta'ala jarribi ko jar o jarribim Yusuf alayhi salatu wa salam e Fir'aun o jarribima Nabi sallallahu alayhi wa sallam hawrde Quraysh hawrde lenyol mu e ko hepti dum ko fofu o jarribima Yaqub e ko kalda dum o jarribima Ayyub jarribima Sayyidina Daud alayhi salatu wa salam kambe be fofu be rukki gedal o jarribima Baba Adam alayhi salatu wa salam kala goto mabbe ko rukki dum fofu ko alayhi salatu wa ko jarriburi wallahi message nalo gon e message di tan jetten hen pour la nyang o yobbi yidi sed andude Moussa ko Allah jarri pori dum kono kadi mi nyaagu ndo be message joji yobbe etto rabbidi ndi message di taw kadi bulata bindande tate sabu kadi sa message ni juta burta ko 44 24 01 98. L'oustad o nyaagi memenede annabi Moussa kono kadi ma taw karen sede ko fate Ismail Ismail alayhi salatu wa salam ko arri jarri pori mon ko ena mawuni hayiti e wonno ko ko Ibrahim ci ko won Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah tabaaraku ta'ala jarribori mum kam dir fukku ibtila woni ko kon Allah tabaaraku ta'ala jarribima Ibrahim alayhi salatu wassalam mbele ko dum ibtila wala ko dum imtihan ko seeni dum imtihan o ko yamirdemo o jeewa mbele o mo jaba wadde dum ko jeewndo dum ko jeewndo gayen ko fawi e dow makko tiga ko fawi e dow makko woni nyabbu wana subnede mbele ada wada wala wadata gaato hirsude Ismail to ko cubnanoɗo mbele omo waɗa walla o waɗata so tawi ko ñabbu Ayyub o Allah addu ñabbu mum ala ko Ayyub wawi hen ga noon Allah tabaraka wa taala kañum waɗimo imtihan kanko Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam e daraja mawɗo mo haqqille wawata jabde ƴettuɓi e kirsa ɗum joni hol baɗaɗo ibtila o waɗa ibtila o ko Ismail subhanallah tan bila khilafin on kam ko ibtila fawa e dow mum Allah tabaraka wa taala yamiri yo hirse wala babiraɗo eyyi won gota e riwayatuji ene wiya ni ndewo namdi babiraɗo holto paaɗen babiraɗo haalnimo en e ko nandi hen o wi ko joome yamirma o wi ko joomam yamirim o wi tinno jehen mbaɗoya ko joome yamiri yamirma ko subhanallah kam o jaɓi wonde ko ibtila mo Allah tabaraka wa taala fawi e dow makko o waɗe Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam imtihan ha ƴewde imanagal mum pottitolno yi wannoon wa sadaqallahu alazim Ibrahim an rokkanoma haqqe kañumne ƴewndade Allah tabaraka wa taala e won dame rabbi arini kayfa tuhyil mawta qala wa lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi jomam hollamno no ngurtinirta mayde o wi mbele e gonginani o wi mbodo gongini jomam kay kono ko ha berdam hebindo Allah tabaraka wa taala ne jarri bom ha berne ne hebindo bange tawhid Ibrahim alayhi salatu wassalam en jogi gadal o jarri bora kanko ne wana Allah hollimo mayde no wadata de o jarri bara kanko ne damal gongal mbele o mo jaba mbele o yettinima don e Allah mbele o yettudima e Allah di ko odo sabu kanko ko caɗanoɗo dañde ɓiɗɗo aɗa wanda eɗen gandi wonde ko hakkunde azar e cuddiɗo makko goɗɗo wonɗo yettino ha won nokku won o jooɗima ko juuti o dañani ɓiɗɗo ha o resoyi noon e ɓiɗɗo o debbo o ga en ko on o fuɗɗi dañde ɓiɗɗo ɓiɗɗo mo fuɗɗi dañde o Allah tabaraka wa taala yamirimo yo hirsu on ndeka Allah fawi e dow makko ƴewndade mbele omo waɗa wonde walla o waɗata ko naɗandi holko neɗɗo jangata ɗon neɗɗo jangata ɗon yo andu ɓiɗɗo wona kanko jeyjeyi ɗum ko Allah Allah ne hollamo wonde kañum haɗnoma kañum rokkimo joni noon ko rokkunoma ko yamirimo yo lelno o hirsa ene wawno kañum o fina subaka tan o tawa mayi ala ko wawi hen kono ala ko yo lelno tiga o hirsa ha Allah ƴeewa ko woni hakkunde makko e ɓiɗɗo o ko eko woni hakkunde makko e mum ko holko ɓuuri nelaf sallallahu alayhi wa sallam ene wiya won nokku won la yuminu ahadukum hay goto mum gonginta Allah hami ɓuranamo yum makko e bam makko e ɓiyiko e jawdi makko wallahi ko nden imanagal tabittato Allah tabaraka wa taala taw hunde nde foof ɓuranma ko Allah sawi ɓuranma nelaɗo Allah tan ɓuranma ko Allah saabu mo yiɗi Allah yiɗi ko nelaɗo Allah mo yiɗi nelaɗo Allah yiɗi ko Allah idan Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah tabaraka wa taala jarriborimo e ngal ɗon banggal yo nangu ɓiyi ko kursuɗo hono si Ismail alayhi salatu wassalam o hirsa Ismail wallahi wallahi jazakallahu khairan e cikkuma taw qissa Musa o feñi e qissa sa annabaɓe heddi ɓe ɗum tagui en jawtat ɗum kono kadi l'oustad haali joni ƴewdade ko sendi ƴewdade e musiba walla e bela e kono wonna de ɗo mo ganduɗa kañum wona annabi neɗɗo tan simple holo yerumo dokkata ɗum e gurdam hande ɗam e waqa hande o dokka hen ɗum ɗo ko ƴewdu ɗum ɗo ko musiba e Allah tabaraka wa taala mi wawi fawdima e yeeso nokku mo ganduɗa jogui khiyar ɗum ɗo koye ta'atillah ɗum ɗo koye masiyatillah o rokkuma ɗeɗo gueɗe foof woni o rokkuma jawdi sabil misal o rokkuma jawdi ndi ganduɗa walla o rokkuma laamu o rokkuma hattan ganduɗa kala no beelaɗa aɗa wawi waɗirde ɗum
kono ma e jangde kono ma e asko kono ma e wonde biddo modjo nana dari kanyum dañani ko nanja ko gonga wallahi o woppirma e jewde mbele ma wadirdum kanko no yidirini walla ma wadirdum no aduna o suburini wallahi o woppirma dum kanko Allah tabaaraku ta'ala e godo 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 yeso rukkuma jawdindi o yima wadirdi no jamirul maamini sabu kala mo rukki jawdi o neli e mudum nelal sallallahu alaihi wasallam gila ne to arani o rukki malam o nelema da nelal sallallahu alaihi wasallam gila heba nelam de ko halnima kanko no yidiri gasi wana ibrahim wi no ko warbi yumde annene o rokke lawmo wi ma ya wadirni walla o rokke jawdi wi ma ya wadirni jawdindi wana non jidirda wadirdi dum no yidarano no yidirano hirsude biddo woni jawdindi ko non kono ko aqibatu sabr woni ko woni tiagal sabru ko as-sabru murrun as-sabru sabru ko hunde mettunde lakin fi awaqibihi ko wattan non sabr ko kanyum woni ko weli aduna o ko dum woni ko woni ko ni imtihan imtihan wona ko Allah tabaaraku ta'ala rukkuma ko ganduda ko ada wawi wadde hen ko moddi ada wawi wadde hen ko boni ko kaddo mo wadde ko boni ko yamirima yawat ko moddi ko alay sab e Allah ne andi do jogida jawdi ma ndi an wonno jidirda wadirdu dum won sifa mo jinnoda wurde kono non kanko o yamirima bi nass al qat'i wonde ko wata wadirni ya wadirni o jarri boroma woni o ƴewndoma kanko Allah mbele ma wadirno yidirini walla jogorda wadirde kono aduna jogorna wurdem walla no no jidirda an wallahi wallahi al ustad halido joni afirti am joko fat hakkunde bela e sabar kono kedi sen jeemi ma taw to bangi ndudden hadaji di ser haddi nabi sallallahu alaihi wasallam man yurid Allah bihi khairan yusib minhu man yurid Allah bihi khairan yusib minhu Nelal sallallahu alayhi wa sallam wi kala mo yidane moƴere wodat ko heptinma wodan ko fawi e dowma on fawre ko fawat dum e dowma wattan o kebo ya moƴere nde woni wodat teddu wona dongal ngal o fawi e dowma munya sa rootima dongal ngal keba moƴere Allah mo sukli fof rokkude moƴere woni en kalin dum mo sukli moƴƴi rokkude moƴere to makko ko alay sago o fawi ma do dongal ngal ganduda so ngal rootoyima caggal dongal ngal wona moƴere والله حديث قد حديث البخاري من خلقه الله للجنة لم تزل تأتيه المكاره قلنا لهم صلى الله عليه وسلم أنه يوني حفة الدنيا بالشهوات والله ونكو كلمة تغني الجنة mungan da o kanyum hebata ko aljanna woni ko ibnul akhirati mun Allah sallallahu alaihi wasallam yato aduna makko ko aduna chaddo sahaji wonas taroto mo gede chadde ko kanyum wonas gede de ganda den neddo way wiide gonga ni kari en juulane horane ya hajjuni wada nangam kanko o mu jogi jawdi on wada chadele wona tan wasa jawdi wona nyabbu wona nangam en ko nandi hen ko aduna o kanko e hore makko sifa makko on way danji an waye jogade kulhuli galle makko waye hulande besu makko berde makko woni fof ene jengi won yimbe be wonnon illitaake berde yimbe be tan kon wana jawdindi e lamu ngu addane neddo jogade hakkile de idan dunya o woni ko so tawi o wuri tarotomo ko gede bittude woni ko gede ganyaade ko kanyum woni tarotomo so tawi Allah tabaaraku ta'ala tagiri mo kanko mubasharatan ko aljanna wallahi dum tagi ne min do kamene heri yanki goto taw gido ko 45 25 62 62 45 29 12 12 assalamu alaykum alaykum assalam bismillah mi jegi namna emi ono ko yimbe biara no to do leli mo hoyi nula dal ya wande jom ko neda jam no say ko winda wala so tawi tan ko hal ke موجب ان شاء الله جزاك الله خيرا السلام والله للاده هويد ان الله صلى الله عليه وسلم وانا وانا هوند نويند مبلس سوتو هويد ان الله صلى الله عليه وسلم كون الجنه مي اندا مي ياني ديال مومي هبي داكي هان سو ويا ما نون مي يدتا سبو koko woné hakille neddo bangé elmu bangé gandal psychologie koko woné hakille neddo so lelima ko dum woni ko hoydata so yewni neddo so lelima o hoydata so yidi dande hunde so lelima o hoydata
so woni jiddo football so lelima o hoyɗat ɗum, so woni jiddo basket so lelima o hoyɗat ɗum, so tawi ko bangue jawdi so lelima ko ɓuuri hewde o hoyɗat ɗum, so guille makko jettima e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ha watti battinde e nder koyɗi makko, sawa on ko nelaɗo o yi walla wona nelaɗo o yi, kono kanko o nangui ko nelaɗo o yi ɓuuri hewde noon sa yi nelaɗo ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, saabu o wi ko ash-shaytanu la yatamathalu bi, shaytan kañum ƴettata yeru makko kanko nelaɗo, so ha battinoyi e makko so lelima omo yiya nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so suɓanama neɗɗo aljanna min mboɗo jaɓa ɗum. Beele noon ene woodi ƴiyal ƴiyal ngal so Allah mi timani hen mi anda to ngal heedi. Jazakallahu khairan. Ko sifnorde heeɗiyankoɓe Sahara Media kettoɗon ko ceerno Ibrahima Sow mbiɗen ko wittiyanke jangguino tuddoɗo Allah jaaɓi hattirde ɗo e wuro Nouakchott chotta ustad duttoɗen haadiraji ɗi tan ƴeew oɗo ko maqqole tan mo ganduɗa haali ɗum ko goto e anduɓe julɓe, o wi almusibatu haqan innama hiya almusibatu fi ddin wa ma siwaha min almasaib fa hiya alafiya walla fa hiya afiyatun fa hiya afiyatun. O wi wonde ko musiba gonga e gonga ko heɓatma ha bona ko musiba keɓɗoma e nder dina maɗa. Neɗɗo korannoɗo fina suba ko woppa korka, jahannoɗo jama woppa fina suba ko woppa jama, walla mo Allah wurtani e korka, walla mo Allah wurtani e juulu, ko oɗo tiga woni keɓɗo musiba. Musiba mawɗo mawɗo ko musiba bonnuɗo hakkunde maɗa e Allah tabaraka wa taala, musiba taƴɗo jokkodiral hakkunde jeyaɗo Allah o e Allah, ko on ɗon musiba woni musiba mawɗo. Ko heddi ko foof e aduna ala ko ɗum woni basal aljanna nan ɗon, ñabbu mayde nan ɗon, mayaka shahid wasde dañde ɓesgu wonko Allah tabaraka wa taala wawi lumtinde ɗum, ronkude dañde lawmu wonkona Allah tabaraka wa taala. So gonga so gonga noon ɗinɗon jarabuyeji foof aɗi pamɗi, so tawi Allah ene welama ko heddi ko foof hankkadina ala ko ɗum woni, kono so Allah tikkanima subhanahu wa taala a wonta dañkone weltinma e aduna ila kara. Eyyi iden ko heptoto neɗɗo ko ɓuuri mawnude ko ko heptude tikkere Allah, so tawi a jarri borama heɓde tikkere Allah a wonta dañ belema hankkadina aduna ila kar. Sa heeɓi belema Allah hankkadina kala ko heptima hay hunde wonani nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam kayne wawno duwade Allah tabaraka wa taala rokka ɗum, kono galle makko ne jottono balɗe tati tawa defani, ala koɓe guuri so wona aswadain taw ko tamaroje tan e ndiyam ko ɗum woni galle makko wuuri alayhi salatu wassalam, tawa heddiɓe ene piesos uji galle mumen, kono komo anduno wona ɗum woni aduna o. O wiyanoma wonde ko jabal uhud nani sa welama watte kange, jabal abul koubays nani sa welama watte kalis, gona jogoɗa laamu ila akhirihi ha mbayano souleyman alayhi salatu wassalam wanoni, kono kanko o suuɓi wonde basɗo alayhi salatu wassalam. Ndeka wona toon woni habaru o, kono so tawi neɗɗo waɗi fergitere nde ganduɗa ene lomtina ɗum tikkere Allah, yo andu wonde o dañi musiba mawɗo mo hay goto anda to woni. Aɗa andi ko woni habaru o, woni habaru o ko waɗi noon kanko o anda holko heddi hol waktu gonɗo hakkunde nde o waɗi Allah nde ende lajal makko jogori timmude nde, o anda ko woni ɗon, o anda ko woni ɗon mande beele omo jogui fursa e tubande Allah tabaraka wa taala, walla o ala fursa e tubande Allah tabaraka, beele omo jogui fartangi ruttade Allah, walla o ala fartangi ruttade Allah. So neɗɗo faggitima tikkere Allah ɗum ɗon ala ko ɗum yerodirte e nokku goɗɗo. So dina ma boni gurdamaɗa boni. Wallah alo kolo ustad, ko mbiɗa ko jomum taw ko neɗɗo joguiɗo beele so woni koto banggue rafi, walla to banggue famɗude gueɗal, to banggue ngaalu aduna. Gongni haala ka en nanni kono kadi ɓeyaɗo ene piya tajinaji galle mo en ene gabbo to jooɗi, ene kuuɗi galle jooɗi, andu foof ala mbiɗa yamuñi tan ha lakar. Eyyi ko ka muñat tan ha lakar, wanno no mbaɗata a wontoyta gujjo, a darata koye laabi, aɗa taƴa, a heloyta kaaƴe ɗe gonta kalis, a ƴettata sullaman ila sama, a ƴettata escalier payata asaman, a yahata banque centrale guddita ƴetta kalis gonɗo toono. An kayni ko sa wiyaka ya muñ ko muñde tan woni ko waɗanma hen, sa muñani noon firti mettinde nde ala hen ko mettinde nde aɗa jogui hen bakkat, saabu sa mettinde nde ene aɗa jogui hen bakkat, saabu ko salade fawde Allah a welan e saniyan sa renaki a ƴewrat joguiɓe ɗum ɓe yitere ha sidagal, sa renaka ƴewrat yimɓeɓe jittere ha sidagal, ɓeɗo wutteji mumen ɗi ɗum ko faroji, ñamele mabɓe ɗe e ñande foof kirsi en ɗum ko faroji, sa renaki nannata e nder ɓerde maɗa ko ɗum ha sidagal. Joni noon an ala ko ɓuuri raɓɓidde e maɗa, woni ko ɓuuri raɓɓiɗande neɗɗo tan cifuriɗe noon ko yo muñiro Allah tabaraka wa taala, gonga o walda kanko e reedu omo heyɗi, kono noon kam o daña baraji hakkunde makko e Allah. So wona ɗum ko walda reedu tega omo heyɗi, o walda kadi e bakkat hakkunde makko e Allah, kanko ala ko wonani mo henni, so wona muñi ala feere wonde nde o jogui sowona ɗum. Wallah al ustad, wonande du'awo so Allah fawi ɗo mum fawrama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
ina wuddu awo goddo mo wona o ko sayyidina yunus alayhi salatu wassalam kanyum rokkono do du'a o nde won kanko ne o jarri boran nadde taltaqa man kul hutu wa huwa mulim o dogi o natu yi ton mayo be beddi momo lanaka be beddi momo e der mayo he lingu ngu modimo o woni ton mo ande hore makko o mayani o wurani o mbuni ton der linguto o woytori allah tabaaraku ta'ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin wa dum ko dum ko dum du'a o ko e du'a o qur'an je dum nini heddi ko do wuji bangi bala en kalta dum en demgal arab yo neddo rutin dum e allah tabaaraku ta'ala tan yo du'o ko wawi du'ade fof yo du'a tan kono qur'an kono rabbi inni masani ad-darr wa anta arhamur rahimin du'uji di fof rabbana ji di fof kanji fof ko di du'o so woni pulal so woni qur'an ko goto neddo balli e der qur'an so tay ko firo mum walla ko iyal cellungal ngal yo hutoro ko hala allah fay ko ta allah wala rusta ko on tobere ma tawen ndiwden ko sendi hakkunde bela e ibtila البلاء والابتلاء كو صيغ جدي كان جاي كو ماجيتان تشيرتي كو صيغ صيغ صرفي او شان كو كان كو كانيمي هوري موم تشيرتي كونو تو مانا جدي كان جاي كو ماجي ادي غونا غوتوم بلاء او كان كو يها بانغي ماكو ابتلاء كو ابتلاء من الله سبحانه وتعالى كونو تو بانغي كان جدي كو دي نوكاتا كو ادي بدي وندي وندي غوتوم والله ندوسو ان وانبي تليفون 45 25 62 62 45 29 12 12 ko me nyagir non yo taw namna ngal ko tobere de woni bismillah musidu alhamdulillah ba to dana ma do sere jafara wada dandir alhamdulillah bi namdi almani kam nganduda e der nyalam fu julata e der jama julata yimbe ko nyalaw lawul gutul wala so hiwi hiwi labi tay hadi ko non tan on almani wodi kadi sama ya hay goto tinafa ibe ngara tan fa ya julde ganda koy mu on almani ne hol nyawori mu ajara marha bismillah musidu alo bismillah ma alhamdulillah mashallah e wodi radio wasel jafada ay min nan tawde bamta ma sel jafada bismillah musidu musidu bismillah assalamu alaykum alaykum assalam azari mara jula ajuli darbi ajuli mara tayyo erdo juli da ara tayyo do awufi yuhunu kuma awayina sibbe salmindi asifri ko ay dakhnani julu maro lesa umfi ma ajuli darbi kitide ara juli julu wala ala maw jaban inshallah debi adebi wida ada salmina awi assalamu o wala awiyan eno bocci men cikkumi cikkuma tawo en fodorto tan so woni haala didi fof eh bismillah wonande wonande gadano wi wonde ko iliman mo arata dental kono wi ko sahaji julla yimbe lawol goto sahaji julla labi tati dum fawi koy koy dental ngal so tawi ko dental ngal kanyum ene jabiri non ilimano te kadi ko kanko foti wonde don iliman so be kawri e wadir dum non ene sallana be kam ɓurat no moƴƴude ko iliman woni julna yimɓe waktuji ɗi joyyi saabu suɓira ko kanko andi ahkamu salat ko ɗum addani yimɓe cuɓimo kanko kono so dental ngal kañum e hoore mum jaɓiranimo noon ene sellira noon yoɓe gandu wonde ko ibtila minallah tan yoɓe gandu ko allah jariboriɓe dañde iliman baɓani allah iliman one ene wawi taw kañumne ko hajuji mum kañum koy woto won tan iliman no taw pijintoɗo taw ko haaju tigga haaɗi ɗum arirde noon ko liggey mum ko hen wuuri tawde kamɓe ɓe joɓata tawde ila ahir ɗum ko ɗum damal gelal ɗiɗawal ngal sido wi wonde ko so tawi neddo heewi añde so tawi neddo heewi añbe holno wurdata e mabbe kono den namdomo namdal mbele ko yimbe be ganyirimo ko wona e makko woni sabu ko heewi enen keewide mi anda ko mbadmi hammadi gurel maani kono ko mbadmi gurel fulbe fof yo neddo jew sawi wona e mum woni kono en biyani koye makko woni kanko musiɗɗo o so tawi noon wona e makko woni kono wonko allah tabaraka wa taala waɗe makko tan ko waɗe makko ko kamɓeɓe gañirimu ɗum sababu ne haasidagal yo muñanɓe
so tawi omo hattani o kaddi bawde munde mawo dañ hen baraji so runki o sertay mabbe no juldo sertirta e juldo so be kawri yowi assalamu alaykum woni ko silman qata'aka wa'ti man haramak yo rukube so tawi kambe be kadimu yo jokkobe kambe so yibe taji mom kono non kala do addata fitina woni mawatinil fitnati o rento dum kala do addata fitina o rento kala do andi wonde ko jokkeren wala nafore non don o jokka kono non kanko yo yurnito hore makko ne mbele ko be ganyirimo ko wona to makko woni so hisi o andi wonde ko wona to mabbe woni o jeyo fere wonde de wurde mabbe de julde wawata wurdude e mo wona e neddo mo jidado wonande masala julungo so tawi o debino anniyade silminde jidden wiide ko be tawi o halani ko ngol assalamu ngol kono fibino anni kam salminde o ummoto o daro wala o hali ko ngol ngol ummoto o daro julungu ene selli ha joni so tawi o gayno yi usujja baada salam sabu o beedi e der julu he taslimo so tawi wino assalamu alaykum sere njul alay sago dartirto darnde ne ganda wonde darto koy habbirandu o habbitat e nadde njulu he sabu ko njulu tahrim o ko takbiro tahlil o ko assalamu de wi takbiratul ihram habbirandu adannulu den o nate njulu kala ko daganta ko neddo e der njulu daganaake so wi assalamu alaykum tan yo yanani hankadi no yalti njulungu dum non o natirte njulungu lawol gongol ko habbirde o habbira lawol gongol adda darde didi wala darnde o heddorande so gaynu yi o sujja ba'da salam sabu o beydi hen taslim o wadi hakkune no ko njulungu kanyum hoore masal jazakallahu khairan aw ustad yettena namnal Facebook mbiden jidu namnal taw ko Facebook nel data koy hello men wonugo Facebook ko Fouta Media to ma injettu tom namnal wonnami do taw so Allah fawe ma fawore mum a weltaki hen kono a haalani haydara kono e nder ɓerde mbi adamiji adawiya ko tegi Allah fawde yam ɗo mi ko miskino haade Allah fawde e kaari walla kaari ɓeeno ɓuuri wawande haysino a haalani tawon ko waɗɗima hen walla haysino haalani o wi ko fawre Allah Allah ko allamul ghuyub yaalum kha'inatil a'yun wa ma tukhfi as-sudur Allah kanyum tabaaraku wa ta'ala ni humpiti ko woni e nder berde yimbe ada jogi hen bakkat kay ko nadde e nder kanko ko yamiri ko neddo muuyi e nder berde mum mo andi nelal sallallahu alaihi wasallam yetni fa Allah tabaaraku wa ta'ala jeewata golle mon o jeewata ko berde mon ko woni nder berde to ko dum woni ko jeewata berde jeedi dum tanko Allah allamul ghuyub kanko ni gando birnindi hay dewo ne rewata mo ni ko birnindi allazina yu'minuna rabbuhum bil ghaib yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun iman bil ghaib kanyum buri mawn ghaibu o ko kanyum woni hakkunde Allah e jiyado Allah tawde wi ko Allah jarri borimam a suudi e nder bernde maada firi ko ala jellitido hen so wana Allah e ko kaabido mo wonde ko wadi ko wana lawol ko hakkunde mon onon di Allah jazakallahu khairan musibe teddube heri yankobe Sahara Media 92.8 hojomaji di ko do kadi e heddi tan ko jetten ustaz Ibrahima Sow biden ko biti yanke ko faate gande julbe ko janginowo kadi do e dudal jabe hatterde wuro nok shota e ndedo yewtere ma watte jangu inshallah aljuma 7h subaka e ñande a 7h jamma so jidi kadi jokkude namde de wasta yontaro inshallah wodo ko jubboden hen seeda ko 44 24 01 98 Sahara Media 92.8 Hamat Diallo Salim Bilal salam aleikum la woni jarrabiyo Allah tabaaraku ta'ala mo jarribto jiyaado makko jarribade mo jiyaado makko non o yemiro dum ne so jarribima dum yo muñ